Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla mon roɓɓindu jaynderi moɗon weltare min dañi huccide e mon oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗo tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗon boros fawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique fof no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde babam Moussa Niang no subaka o waɗi ko noon tigi Aissata Ndiaye ɗo mbiɗa ni walla ɗo mbiranta niya ene wayno ko weltare waɗi suba fof huccide mabɓe ganduɗa addandeɓe holko kewi ganduɗa leydi Sénégal holko jaynenkoɓe leydi Sénégal gaddi Aissata Ndiaye mi salmini mi juurima mi salmini ceerno Mamadou Moussa Anne mi salmini tigui yeɓiyankoɓe Pindi TV tawateɓe nder e bawol leydi kala aadi bil aadi saladade ɓuuri firtudade noon tigui Moussa Niang kono hannde udditir tan koye sunare ganduɗa yene dow meɗen woni Sankare Kawa Maham Diallo to ɗo e Dakar kono noon mataw tan hanki wonno levé du corps o to ɗo ganduɗa kañum wiyete rewde ceerno Saydou Nour Tall e mataw hannde kadi o foti wirnede to ganduɗa woni Djoum kanko noon o woni no gouverneur mo Dakar kono kadi kanko wonno PCA mo Dakar Dem Dikk o tan duwanade bandiraɓe fulɓe kala nana duwane ene wiya tan yo Allah yurmo yaafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo Moussa Niang koni tan ha yimɓe gasa koko ganduɗa koye enen jeeya hay sene muusi mayde kam koni tan ko ɗon tigui Aissata Ndiaye ɗo mbiɗa ni ko fulɓe mbasi par ce que ko jaalalo wonno haymo yiyani mbaɗode nani hunale mum min ko gotol men mi yidemo wonno ko centre Amadou Malick Gueye ganduɗa tawete to Bob ñande hen ganduɗa ko fedde kisal deyirde kañum tigui wonno toon journée des langues maternelles ari tawtore ɗum noon o haali yidde makko pulago voir son âge vu son âge il était là-bas ndar o waɗi tenir ha ganduɗa ko déjeuner o nde yonata nde nden o wi bandiraɓe yo ballumo ya hoota par ce que ganduɗa ko cellal ngal hokkanimo wadde nduwnima leñol pulaar foof en mbi ko yo toon won foftorde makko ya barke salatul fatiha noon tigui e duwanade kadi gardiɗo leydi o woni président Macky Sall saabu ina andano darde makko e nder APR Moussa Niang ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui ɓe gatti ganduɗa koye oɗon no budget mo ganduɗa ko leydi Sénégal yoga e ganduɗa ko jayndeji leydi Sénégal gaddi koye natal on jagorɗo finance kam e budget on maire mo Boké Dialloɓe Aissata Ndiaye on tigui ɓuuri artude e nder jayde leydi Sénégal noon tigui ko las udditidama enen laaɓi ceer ko nden jayde udditte roɓinde jaydeji men e oɗo subaka ene wayno jeynenkoɓe las mbi ko Abdoulaye Daouda Diallo ganduɗa ko ɗiɗon député ji kala cuute makko kongi ɗum kay koye ministre des finances du budget saga tigui ganduɗa ko 5000 milliards ɗi ganduɗa tigui gam 2022 ɗum tigui woni koppereje jaltinare gam déorientation budgétaire débat oɗon noon haala ka wuuli jaw hakkude oɗon jagorɗo finance kam e député ji leydi Sénégal kanen tawi nder hello jeeɗiɗo kono ɗum kay Abdoulaye Daouda Diallo o wi ko ganduɗa ko ɓeydogol ɗiɗon prix ji ko opposition tigui waɗata fabriqué chiffre aji mum ɗum ndenen tawi nder hello jeeɗiɗo caggal kane Aissata Ndiaye ɓe gatti ganduɗa ko gonka ɗeɗon leyɗele tawteɗe less filawoji to guejo waya ene wayno nguɗon ɓesgu noon natti hankkadine yidde walla mbiyanna natti welede oɗon tong tawateɗo toon ene wayno alhaali ɗeɗon leyɗele tumama hen on DGID ganduɗa tigui waɗama accusé e yidde hen ganduɗa ko walla mbiyanna fawde junggo e 4 hectares ɗiɗon filawoji ɓe mbi ko partage des terres de la bande de filao ɗum de woni ko ɓesgu guejo way yonani kanen tawi nder kala nayo jeyde las jeyde quotidien ko addi quotidien gestion budgétaire ganduɗa ko juin 2021 ne wayno recette aji ɓe mbi ko recette miracle kamɓe jeynenkoɓe Madiambal Diagne ɓe objectif o noon waɗi dépassé kina tolno 17 milliards koppereje CFA kanen tawi nder hello ɗiɗeɓo kono yaadude natal maire mo Boké Dialloɓe oɗon gorko pullo Abdoulaye Daouda Diallo caggal ka natal jagorɗo cellal leydi ndi kañum tigui tawte hello mabɓe jeenam koɓe jeynen ko Madiambal Diagne ene wayno wiyete ko Abdoulaye Diouf Sarr candidature alhaali mairie de Dakar ɓe mbi ko Diouf Sarr étendre sa base ene wayno de ko ɗaɓɓude ganduɗa ko gardigude ɗon mairie ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde caggal kan alhaali loi de parrainage ene wayno opposition leydi Sénégal woppani kan haala hayso tawi ngal kuulalla yawtino to assemblée nationale ko code procédure pénal code pénal code procédure pénal ha joni te ganduɗa Aissata Ndiaye ɓeɗon ɓe ganduɗa ko lundiɓe
ɓe mbaɗi cimtol fannude ɗum e ganduɗa ko cour constitutionnel beele des recours oɗon saisine mabɓe waɗi ɗum déposé ganduɗa ko Cheikh Bamba Dièye gam kay on loi wasa ɓennude ha joni noon mi goppani alhaali oɗon caggal e nder helotoɗa mo ndeɗo jandi le quotidien ɓe garti e gonka sukaɓe nder école aji ɓe mbi ko wasa waɗede ɓeɗon sukaɓe déclaré saabide e ganduɗa ko yogue mabɓe ngala kayitaji juddu ko caɗele tigui wonande ndeɓe kono ko caɗele wonande école aji leydi Sénégal. jeyde les échos wi ko caggal lebbi tati ganduɗa ko on doyen des juges ganduɗa ko juge Samba Sall juge d' instruction hawruno e lajjal ene wayno tribunal de grande instance mo Dakar ha joni ene jogui blocage kono kadi ene jogui caɗele ɗiɗon magistrat ji enen jogui tigui ganduɗa ko caɗele wadde définir kono kayya fawde ɗon goɗɗo ganduɗa ko chef de cabinet lamtoɗo ɗum ɓe mbi ko la patate chaude ene wayno ha joni ko cause o walla mbiyen caɗele ɗe ko dossier ji politique e gueɗe baɗe noon dossier ji ganduɗa ko waɗaɗi médiatisé mbaɗaɗi trop médiatisé walla mbiyen dossier ji ganduɗa ko ɓesgu Sénégal watti ɗumen haqqille mumen ene watti hen haqqillaji mumen ɗum saabi tigui lomtade juge Samba Sall yoɓata wiide ɗiɗon magistrat ji caggal kan ɓe mbi ko certains juges woni juge ji ganduɗa ko ene mbaɗi évité on superstition gam kay woni hen rapport aji e ganduɗa ko entretien ji manno de force wondude oɗon procureur de la république ɗum noon en tawi nder ndeɗo jande ko ɓe mbi kene tolno e 500 dossier ganduɗa kay nene nder ɗiɗon tiroir uji juge uji walla mbiyen ɗiɗon cabinet ji kala mbaɗama sollicité gam kay mbaɗa expédié ɗiɗon affaire aji kono ha joni ala ko laati hen ɗum ne tawi nder hello joɓe ndeɗo jande caggal kan ɓe garti e oɗon budget mo ganduɗa ɓe mbi ko les députés se lâche ADD annonce plus de 500 milliards ɗum ko budget mo ganduɗa ko 2022 2024 kene tolno e 6000 milliards copreje CFA ene wayno député ji kewɗon cuute makko haala Mame Diarra Fam kongi makko ne tawi ɗo Djimo Soiré kongi makko Serigne Mansour Sy Djamil le terrorisme dans cette sous-région c'est la France caɗele ganduɗa ko sous-région men walla mbiyen caɗele leydi Sénégal e ko taari ɗum foof ko leydi France saabi ɗum Aissata Ndiaye jeyde l'observateur arki koye gonka covid 19 lorsque yañgoɓe mbaɗi ganduɗa kay koye gonka oɗon rafiɗo e nder leydi Sénégal hello neeɓo ha jooɓe ɓe gati koye protocole de traitement kono kay ganduɗa ko ɓeɗon ñawɓe e kala e saaha caɗele tigui keptima ɗumen e oɗon ñaw covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno ko holko oɗon rafi wayli ganduɗa holko oɗon rafi saabi tigui e ngakkere gurdam mabɓe ɗum dene tawi nder ganduɗa koye ngoɗon hello jooɓa kamɓe jaynen-koɓe Futurs Médias ɓe loski yañgo alhaali hospitalisation wonɓe ganduɗa kay ko puɗɗoto ñawde tigui ganduɗa ko jamane ɗeɗon cuuɗi cafrirɗi ɗum tigui adde mumen caɗele e wiide mabɓe kono kay e jellitgol ɗiɗon kawji covid 19 ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde kono Aissata Ndiaye ɓe goppani caggal ganduɗa ko jencude oɗon vaccin kono kay doole mum oɗon AstraZeneca e vaccin aji goɗɗi ɗi ganduɗa kay leydi Sénégal jogui ɗum gam kay rewtoɗo mboros covid 19 ene wayno alhaali to tribunal mo Louga e nder hello jeeɗiɗo Aissata Ndiaye ɓe garti hen ko gorko mo ganduɗa ko baɗɗo retraité jarteɗo duuɓi 56 manam 65 ans mo ganduɗa yiiɗi no resde cuhlel dewel ngel duuɓi nogas ɗiɗi 22 ans ene wayno on projet de mariage oɗon gorko mawɗo noon retraité ene waɗanno financé ngel ɗon cuhlel dewel ha yetti 7 millions kono de ngal ɗon dewgal wattinaki wonde ɗum saabi oɗo denɗam yetto Diagne walla yetto Fall porti ngel ɗon cuhlel pelente ɗen koppeje makko ñamade ene wayno noon ɓe mbi ko vieux ña Aissata Ndiaye o kay yettaka ña kan tawete nder hello jeeɗiɗi e nder ndeɗa jani l'observateur ceyde libération ene wayno no kewmi wiide so wona révélation tan ko scandale ha joni de toto yombol ben brak Aissata Ndiaye ɗum ko goyanoɗa hanki ko ɗum de atte nder jande leydi Sénégal ko gorko mo ganduɗa wiyete ko Nabi Mané ene wayno noon ko cuhlel dewel ngel duuɓi walla mbiyen suwaɓe rewɓe ganduɗa ko tohosɓe ngo yani noon koye ngel ɗo cuhlel dewel ngel ganduɗa yarate koye duuɓi sappo e ɗiɗi o funtiranno ngel ɗon ko ngal ɗon tabal fruit ngal o jogui kala ngel ɗon cuhlel ari o itte fruit goto to ɗum heɓa tigui fartange wuɗude mum wadde ɗum violé ene wayno noon on prédateur yani walla mbiyen famama jungo no hannirta ni oɗon vendeur de fruits biteɗo AK ganduɗa ko jogui o ngel ɗon cuhlel dewel jogui ko duuɓi ganduɗa ko sappo e ɗiɗi Aissata Ndiaye te ngel ɗon cuhlel so wi ɗum tene yaare lebbi tati ngel ɗon ngel ganduɗa ko duuɓi sappo e ɗiɗi jogui 3 mois de grossesse ɗum tigui woni ko tawte nder ndeɗo jayde kono kadi oɗon gorko wona ngol fuɗɗi walla mbiyen ngol woni gadanol ene waɗa gueɗe kantorede faade ɓeɗon sukaɓe ganduɗa ko seɓɓe duuɓe Aissata Ndiaye hitande 2012 e wiide jayne-koɓe libération o jagguirnomo ɗum noon jeyde stade ari koye natal Karim Benzema wondude Kylian Mbappé kono kaye gon gorko mo leydi Portugal Cristiano Ronaldo e Robert Lewandowski ɓe mbide ko ɓen kala mbaɗama largue jalti e doggol ganduɗa kay ko yaɓande oɗon ballon d'or 2021 saabi ɗum noon ko on échec mo mbaɗi oɗon coupe d'Europe 2021 alhaali noon ganduɗa ko oɗon no ganduɗa ko ballon d'or ene wayno de
e oɗo saaha dogdata ɗum e wiide jeyne koɓe stade ko Lionel Messi, Romelu Lukaku, Kevin De Bruyne, Raheem Sterling wondude ko Mendy e oɗon Harry Kane ɓen tigui goni e oɗon pôle ɓe ganduɗa tigui ne pooti fonnodirde alhaali ganduɗa ko gardotoɗo walla mbiyenna hol nawo oɗon araray ɓurɗo hebde fartaŋe e nder monde o kala oɗon ballon d'or mondial ɓe mbi ko Edouard Mendy e Neymar pas complètement ganduɗa kay ko écarté ha ɓenen nder kono kay wona bundi heddeɓe tigui oɗon ballon d'or caggal kane ɓe gaari e oɗon numéro 10 mo leydi Sénégal 10 mo Liverpool enfant chéri de Bambali wi ko Sadio Mané ene wayno tigui lorsque ɓe mbaɗi ganduɗa kay ko ɗiɗon duuɓi joyyi ɗi ganduɗa ko Aïssata Ndiaye Sadio Mané waɗi ɗum to Liverpool e ɗon couleur aji les Reds oɗon gorko noon mo ganduɗa wiyete ko Peter Krawic oɗon mo ganduɗa woni adjoint Jurgen Klopp o suuti kongi fade Sadio Mané o wi Sadio est l'un des 3 meilleurs ailiers du monde. Sadio Mané ne jeeya tato ɓurɓe wawde ailier e nder windere nde kala fattanga wonande leydi Sénégal Aïssata Ndiaye jaydi stade no kewɗa winni kay ɗum damal nde uddi damal ɗum nde wonno ko tawete kelle gadane jayde leydi Sénégal noon tigui Moussa Niang ɗum wonno ko uddi roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hannde jaydeli min cuɓanino on ɗum noon en mbatta sona tan nadde e banggal gongal hannde noon kaleten koye banggal budget mo ganduɗa hanki ha wotama walla mbiyen yewtirama to ganduɗa woni suudu sarɗiji leydi meɗen ɗum ɗon noon kanko Abdoulaye Daouda Diallo mataw tan o huccodiri sarɗiyankoɓe o arti noon ko ganduɗa woni investissement ji e duuɓi tati fayi 2024 ɗiɗon investissement ji noon mataw o wi tan e banggal koppareje ma timmu tan ko timmi ujunnaji jeegom ko noon de Moussa Niang ujunnaji jeegom e temedde jeegom e sappo piccal capannayyi e jeeɗiɗi woni 6610,47 milliards ɗi ganduɗa yiyete ko on investissement woni ko ɓe nannata ɗo e duuɓi tati mana faade ɗo e 2024 ɗum ɗon ne o suuti kadi konngudi wiide tan ko wiyete saaha ɓeydo heewe leydi ndi walla cogguli ɗi ɓeydi mataw tan ko lulliɓe ko kamɓe nannata hen ɗemɗe moɓɓe ɓe ɓuura mataw wadde gonflé prix ji walla ɓe koɓe kalta ko e haala makko woni woodani prix ji ɓe kalta ɗi godani Moussa Niang ɗum ɗon noon koko ganduɗa yete ma ƴewte e banggal gotal saabu ko heewi ina coggu mum ina seeri e nder leydi ndi mi anda noon so tini walla tinani banggal gongal ngal Moussa Niang woni yete caggal ɗiɗo prix ji ganduɗa yete haalama ɓe kaali investissement ji ɗi en kaali ɗum kono kadi o arte banggueji goɗɗi ganduɗa yete ina waɗi intéressé ko banggal yaltinde koppareje faade nder leydi ndi Moussa Niang ko noon tigui Aïssata Ndiaye ene wayno onon budget mo ganduɗa ko haala hewka walla mbiyenna haala ka ɓooyi haalede kono kay ala ko gasno e ngol ɗon doggol sikki ala tigui e wiide makko kanko ganduɗa koɗon jaggoɗo boñ kamɓe finance leydi Sénégal Abdoulaye Daouda Diallo ko haala ka heewi walla mbiyen ko ɓeɗon lundiɓe ganduɗa ko mbaɗata créé chiffrage mumen kono kay ala tigui ko ngakkirɗo e nder leydi Sénégal saabu sa daari budget o e chiffrage ɓe kokkata ɗi opposition kañumne ƴewat wadden losko mum ngo ganduɗa ko heeriri ngo banggue goɗo gam kay arde hullude la clarté walla mbiyana arde hullude leydi Sénégal holno golle ɗe ɗon jarata beele ko politique beele ganduɗa ko adversité wonno Allah ko ala mum kono kam eɗen gandi kalken ganda enen population ko eɗen mbaɗi subir les sorts ganduɗa ko darta jeere leydi Sénégal ñanden yimɓe kalano prix tew koko ƴelliti ganduɗa ko yimɓe kala ganduɗa ko prix de l' électricité e gueɗe baɗe noon donc prix de l'eau gueɗe baɗe noon c'est kala ɗo to haalte ngakkere ndiyam leydi Sénégal Aïssata Ndiaye so wiyama ganduɗa ko Sénégal ene ɗo pays no wiye toutes les régions ene goye ndiyam SD mi taƴani ni ko kalta ko mbiɗa e tew ko hande guenwa libar tew jarata ko 900 libar tew jarata ko ne wawi de 2000 francs mankuɗo capannayyi Moussa Niang ɗum ɗon so wiyama ɓeydo koko ɓeydata yimɓe ɓeyne guura ɗum wadde Aïssata Ndiaye ɓuuri hulminade ganduɗa ko hande pêcheur aji leydi Sénégal e goya pillage des eaux pillage des ressources halieutiques hande haaɓe goya tew ɓeydima eyyi bon maaro ko fasne ñaame aɗen gandi noon pullo e tew ko noon tan jobjoɓɓe sisiɓe ma pam Moussa Niang arti kadi e banggal gongal ko wiide tan hayso tawi corona o nanɗo e banggal budget kam ɓe jiiti hen koye mabɓe e alani ko no wiye à chaque fois ganta ko relance de l' économie sénégalaise
relance de l'économie hande ɓe gara ɓe mbiya ganduɗa ko covid 19 waylani hen Aissata Ndiaye c'est un peu contradictoire sa daari ganduɗa ko wiyete ko covid 19 wayli faggu ndu il faut ko yimɓe ganda rafi on wonno ɗo rafi on wonno ɗo hande ɓe gara ɓe mbiya ala ko memi hen walla mbiyen ala répartition walla mbiyen ala ganduɗa ko conséquence néfaste ɗi waɗi hen Aissata Ndiaye bon mon foye miijo mum mais moi j'arrive pas à croire noon tigi Moussa Nia goto foyi miijo mum ɗum wonno komin gaddanno on e subaka alhamisa hande o ko tottude won aadi janggo so allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wondunoy maɗe wondunoy baba Moussa Nia heeɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiati wondude e Amadou Touré